Ɗon ɗo sumgo horejo leydi Sénégal heddi lebbi seeɗa o saha tekkere ene luuɓa hakkunde jeeyaɓe e landa APR falde Bakel e coordinateur mumen yidde mabɓe ko on yo ya lawol mum saabu ɓe jiitaki koye mabɓe e gardigu mum. Président Macky Sall waɗani hunde fo département de Bakel kono noon sa yi département de Bakel ha joni wiye yiyani hen hoore mum koɓe bannoɗen yeeso yo wonanen toon jabano en ɓe ko ɓeɗon goni ɓe jouani rôle mumen à la personne de coordinateur men mo bannoɗen ɗon député maire de Bakel Ibrahima Baba Sall. enen dal en jii kam kanko département o imminanimo en jii saha haymo wona assemblée nationale omo waɗa défendre département ji goɗɗi alors ko taw département makko ne heewi probléme uji o darnaki ɗum ɗon haadi noon en laaɓama en gandi kanko wona enen tagui mo immade ɗum noon mbiɗamo tan ko yo oppan en lawol ƴeewen goɗɗo wawa waɗede ɗon wawa darnade caɗele département o. ina e ɗen caɗele poɗɗe daranede ko fati e jangde cellal taaridi e ko nandi hen. maayo fallemme ko gueɗe tati fawe maggo awoɓe koye maggo gurno remoɓe koye maggo gurno aynaɓe koye maggo gurno kono hande maayo fallemme boni jawdi fof maayi liɗɗi ngala hen ndemateri maayi santé ƴeewa santé hande hôpital département de Bakel so neɗɗo wiyama ɗo e nam hande sellani koma o nawe Tamba à 200 km d'ici ou bien waɗe évacué Wourossogui hen ko ɗum ni au risque de sa vie on wawi mayde hay lawol hade makko yottaki kadi hen ko ɗum woɓɓe cafroto ko Mali minen ɗo Kidira hewɓe Dibol Mali cafroto gati min ngala tomin toɓe cafri so ɗum ɗon ɓe ni sen ɓami éducation enen fof eɗen gandi min komi jangguinowo département de Bakel sa ƴeewi hitande foof hakke temedere enseignant ene ya te hay goto lomtakoɓe walla so temedere yeehi ko sappo lomtoto problème dans la région de Tamba il y a trop de départ mais malheureusement il y a pas d'arrivée donc yimɓe hewɓe ne jaa kono yimɓe hewɓe gartata donc ɗum ɗon ko caɗele mawɗe ɗeɗon caɗele ɗen ɗo eɗen mbawi wonɗo ha janggo eɗen kawla haala caɗele département de Bakel gasata. ɗi konngudi noon cakta koye kuccodiral mabɓe e jayndiyankoɓe kamɓe dilloɓe e landa APR falde Bakel wonno koto Kidira ñande dew woni alet 7 yarkoma octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi tati commune aji sappo e ɗiɗi gonɗi e falde nde kala ina tawtorano nde ñalande ɗon e Kidira.